jamgena waali fini wiyete men ñande Aaɓnde 29 Bowte 2025 ina hawri e jeetati mawnum yaawa 1450 fergo konngudi dabbi ngol buubu naatirno ƴella ɗum ɓe mbi ko nde Buubu Siré watti wolde mum e Abdoul Bokara ɗiɗiɓol ngol ko Abdoul Bokara fooli mum riddimo ha buguwol makko fiilti to wiite ƴella omo tindi hulnde ɗon wonno laamorgo makko ɓe mbi ngol buubu naatirno ƴella ngol ko buguwol makko ngol eɗen ndewna hen yumre e windande Mamadou Samba Joob lollirɗo Murtuɗo nde tiitonde mum woni kaɓen e ellaji men mawɓe men sukaɓe men umam binneɓe men rewɓe men laamɓe men laamaɓe men alɗoɓe men andoɓe men yo caktu miijoji mumen e wellitare potal keɗodiral e nder dental men yo yimɓe ngowone feltade felde feleede e kala batuji men ko ɗum nawrata yeeso kala golle men hela bibje mawnikintoɓe e men wota hay gooto hutoro inde mum hinde mum politique mum e nder fedde men woto yimɓe mawnin mbayyin ko janngoɓe arab ɓuri sirŋinanade ɗemgal men walla ko janngoɓe faraysa tan ɓuri wonde fiddiɓe gindiyankoɓe men ɗum ko lottude neɓɓe e caru kuɗol Mamadou Samba Joob lollirɗo Murtuɗo Joob mo Mbaañ yurmede gen yo won e makko kanko e dendagal maayo e daande Maymouna Oumar Diallo mo heelanŋe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen